Wonno. Voilà, changer de place. Donc, ne mbinomi on, en kaɗani ɗo, en continue e Cri Gang, an so welama mbiya artiste rappeur, so welama mbiya beatmaker. Ganduɗa hoore ma, mi anda fof pour classe demo ga. Ça veut dire que so wonno mocci kanko ala fof hatta jouer, parce que kala to nodduɗa mo notat quoi. Calmina bandiraɓe avant en puɗɗo. Je, mi salmini arnoɓe ɗo ɓe fof. Ande ay wondi tout le temps buzz dérange kam caggal caméra. Merci. Ok. Mi salmini arɓe ɗo ɓe fof hande e pour weltanade Biggy Direct, pour wiide mo bonne chance pour son projet. Min kala no wawi noddude amen ko min nottoɓe inchallah. Affaire o wona musique rek. E no mbiɗani rek min nder terrain comme numéro 10. Numéro 10 kadi, goppen numéro 10 de. Ala kala ƴeew numéro terrain, nder terrain mbimami. An mbiɗa so woni match, min jaabima ko nder match. E musique mala hen numéro min. Wadde musique o joni kadi fota wadde numéro joni. Non, mi anda numéro yo on kalis rek taw koye musique, mais wona a yeyata artiste no ɓoni mayo. Mayo artiste wota. Mayo artiste wota hen. Ça veut dire que nden a ala hen, a ala hen mayo. Mais ko wona ɗum, e holko gonɗa e dow mum actuellement? Bon, pour l'instant, ɗum ɗo, min ɓuri concentré koye label o, wonko foti arde projet nana, taw ko nom du label, artiste uji mon meeɗa yiide, mi walla mon ganda no feewi, mais 2024 o weeɓata inchallah. Wonko mofta. Donc wona ɗum, e Cri Gang ko neɗɗo goto gandanɗa hoore ma, sa yii côté musique, e banggueji ɗi fof mon toon. Ɗum holko tagi ɗum? Haydara juste comme artiste, en même temps Allah waɗi naate domaine ɓeydiɗo, ɓeydotoɗo wattude mo artiste o kadi, emin mbadda hen. En même temps, soit gas ɓe yiiɗi kadi wattude darade, ɓe joyi caméra, ɓe filme yimɓe, ɓe waɗa clip, ɗum fof ɓe yiɗi ɗum waɗde inchallah. Fof a woppani? Kadi ma yaha tan a jangga. Voilà, les gars, waji o yiɗi ko ramasde fof de. O yiɗi ko ramasde fof de, mais ko wona ɗum, e projet label o, hono foti yaade? Juste, genre, label waɗi projet, ƴetti artiste uji, ɓe powne instru ji, artiste uji gadde, go fof fawanno ko après ça yalta, noppi mon, lawƴon noppi mon seeɗa. Musique belɗo, musique mo meeɗa heɗade Mauritanie. Musique goɗɗo. Wa, façon Hakzain, façon dimension musique goɗɗo mon kewani nande ɗo ga. Wa. En tout cas, on ko arat, donc, Cri Gang wi mon noon. Donc, paade won ko arat, vibe goto mo meeɗa heɗade. Ƴeewe coton tige uji, hein. Donc, ko wona ɗum, jaajëf, min beltanimama. Jaajëf. Boy Lipsy. Boy Lipsy walla Moulay. Yeah. Donc, eɗen ɗo wondude e Moulay. Donc, Moulay hande sa wi Boy Sid mbiya Moulay. Donc, kala to yiya goɗɗo nan ɗon. Oɗo wawi wiide ay, nde mbiya fune furni kamɓe fof e poti jeeyede en ga. Mataw kamɓe e ɓen cuuɗi rek. Mais Moulay, no gorɗa? Ça va, nice, alhamdulillah. E pour salminde téléspectateur uji ɗi. Yeah, mbeɗa salmina mon onon fof. Onon gandi tan Boy Pulaar am yahani noon fof, on paamat rek. Yeah, on calminama doole. Yeah. Hol link gonɗo hakkude ma e Boy Sid? Bon, Boy Sid, c'est un frère. Ɗum ɓooyi. Wona hande quoi. Ɓooyi, c'est un frère. Et puis, mi ɓooyi filde ko waɗat ko quoi. Yeah. Genre, min mi jaggirani mo ga comme ni, comme genre fans walla, non, c'est un frère à moi quoi. Ok. Et puis, neɗɗo so haalde mo ko tan, il est ko min kaldata quoi. Yeah. Tu vois. Donc ko affaire goto ɓooyɗo quoi. Affaire goto ɓooyɗo. Yeah. Mais ko wona ɗum, e hol surprise goto mo kokkata yimɓe ɓe e Boy Sid taw min gandano? Pour hollude won hakkude mon, won ko tiiɗi quoi. Non, genre o hakkunde ga, pour te dire la vérité, ɗon ko Allah woni ɗon quoi. A faami? Neɗɗo sa jaggi ɗum, bisabilillah, yidde Allah gasata. Gasata quoi. A faami? Mais to ko goɗɗum tan gasat quoi. Mais sa jagginiɗo à cause d'Allah, ɗum gasata quoi, ɗum c'est à vie. A faami? Ça veut dire que emin mbawi wiide ko staff Boy Sid jeyɗa? Bien sûr. Donc holko ñohanta min taw Boy Sid tinani? Holko ñohanta min mbiya min ɗum ɗo ne foti yaltude paade ɗum ɗo? En tout cas, hunde goto no woodi. Kala jaltino projet, walla aɗa yaltina album, an andi ko woni. Boy Sid woɗɗito, woɗɗito guila ma nande. On koye ñumanadimi. On koye ñumanadimi. À part projet Biggy D, kala jaltino projet yo yaltin. Ko arat ko so hongi ɗo en, so tawi ɗo projet mi anda album hol fof ko mbalit fayi. Ça veut dire? Fof ko mbalit projet nana ara. Ça veut dire que jalto fof yo profite joni. Yo profite joni. Et puis ga son goto nana ara ko kotto, ye pat ɗum. On ɗon son ga ko carrière rap rim. À part ça, ko heddi ko, kala jaltino projet, walla yo yaltin projet. Parce que change so tawi ɓe ɗo en, walla ɓe ganda ko Boy Sid goɗɗo ɓe jeeyat. Yeah. Allah. Yeah. So, en tout cas, wonko haali, hein? Wonko haali pour projet Boy Sid. Donc, en mbawi wiide ala, parce que en gandi bruit mo waɗi ɗo e rap rim o. Donc, so wiyama noon, hawnaki, hein? Donc, wona ɗum, ma en ɓennu joni, ƴeewen Biggy D, inchallah. Jaajëf.